Yeah, yeah. Guy Gilo. So tawi won ko mbawɗa ñaw ene heewi ar saɗa safra banda. Yeah, yeah. So tawi won ko mbawɗa ñaw ene heewi ar saɗa safra Egale kirani magandal mayo bene tabra ɓernde bonde liggeyaaji bandum yo was Eyende jango soni natali mayoɓe jas liggotoɗo nawɗum walla ɓi nawɗum sorde sere ɓe gam liggade yimɓe ɓene gubba jamɗe mbi ɗum ko timde gonirɗo ko cemte conke kame korte tan puɗɗa kotte renta woto bette ko nawle warma mette o waɗe ma joote jippam o wutte mi waɗanma o hute sa yiɗi ni o lotte ko jiɗɗa foof haal ɗum woni ko watte ki ko neɗɗo hite hodere makko sirte aduna makko firte ki foppe ki mome la ilaha illallah jamme ñalawma fof ko dukoji ɗi gasata so tawi wonko mbawɗa ñaw ene heewi ar saɗa safra Egale kirani magandal mayo bene tabra ɓernde bonde liggeyaaji bandum yo was Eyende jango soni natali mayoɓe jas goggo accuɓi nawle liggo woto dillin sababu ɓurtan woto jago yiɗa neɗɗo ma e wasa gona e sago cira camma puttan yo loggo hibbulin naasi ma to hibbulin nafsi ka omo jogi ka ala woto wi aɗa seka so tawi wonko mbawɗa ñaw ene heewi ar saɗa safra Egale kirani magandal mayo bene tabra ɓernde bonde liggeyaaji bandum yo was Eyende jango soni natali mayoɓe jas ala ɓurɗo hewde ella biɗo yi allah on jotiriɓe ɗo ñohde tan ene malla yahoɓe to serramɓe inde yimɓe ene jollo ceerno bawɗo dabrude ma ñaw ronka safrude bonɗo jiɗo haalis baɗɗo neɗɗo sacrifice wondi koye iblis heewi jangi andi hibbi defte mum lelo andi annabi ko rasul mi rutto salo ma yi hande galo janggo hocci poti yelo neɗɗo ronkoto lelo takko bandi salo so tawi wonko mbawɗa ñaw ene heewi ar saɗa safra Egale kirani magandal mayo bene tabra ɓernde bonde liggeyaaji bandum yo was Eyende jango soni natali mayoɓe jas yeah sallu gogo from Casamance Guy G Aziz G I'm so yeah sallu gogo